باب إيادة المريض وتشييء الميت. بسم الله الرحمن الرحيم. الإمام النووي على كنه باب جواز البكاء على الميت من غير ندب ولا نياحة. نعم. باب الدجاجو ويقدو ماي. نعم. بلا ندب بلا نهاية من غير ندب بلا ويقدو ينتا. نعم. بلا ويقدو ينتا. نهاية بونا ممكن جمعنا. أما النهاية فحرام. أما ويلينتا كم وقد حرام. كما ويلد معكم مثلا ويبوتا معكم مثلا يمكن حرام. إن هل غنيدي بأن كنيد كوغل ماي كمان دو الله ودينغا تو أما غناو غالكم سري أما غدو عندي تي غناو كوغل الله كم أما ناو من الله كنيد إني تو لك جبد من ها الله ما تلتي شيكو كم to labi ɗum ɓe ɗum kuugal Allah kam wayo ladde am wayo duutago am walla wayo ɓikkon am ko nandi e majum ɗum man kam ɗum hollinan kuugal baɗangal ngal Allah waɗi ngal na ɗum kuugal bongal to ha Allah bo nun Allah hiiti ɗum waɗa man ɗo kam lati boɗɗum man enen ka en andata ɗum en andata ɗum ɗum gaybu kanjum kam nder gaybuji am ɓi adama ɗum wakkati o heeƴa o mayan man ɗo Allah kam andi wakkatiwel majum ngel kam o ƴettatako ngel amma to ƴettaki ngel ko waɗata ngam ɗume o ƴettatako ngel ɗo Allah andi kon ngam ɗuɓe ngam ɗume waɗi sey o haaɗa jotta man ɗo halamu Allah kam ɗum ɗon amma enen kam en andataɗo enen kam jaɓanen tugoɗen Allah on deydey ko Allah waɗi man ɗo nun Allah on laari kanjum latti baɗeteɗi min latti hayru sey o haaɗa jotta man noon to kadi nden to wadda ɗum bana wajhu mo sinkugo ha Allah ma wayo ladde am walla wayo butamre am wayo kaza ɗum kam goɗɗo o acca wadgo ɗum kam ɗum haram. Imam Nawawi wi ɗum haram. wa sayati fiha babun fi kitabi nahi inchallahu taala. Imam Nawawi o babol tanmi wargo har majum o waɗi kitabu nahi kitabol kaɗangol har majum o waddon hadisiji gaɗi har majum inchallah. وما البكاء فجاء الأحاديث بالنهي عنه أما ويل نونكا وينيقون إلى هرمو من كان كم حديث ذكر فجاء الأحاديث بالنهي عنه وأن الميت يؤذب بكاء أهله وري هرماجو ويقو بيقون إما ننزل صوت لنتمان ودي حديث ذكر كإذن كان فو وأن الميت يؤذب ببكاء أهله قرئن بو mayiɗo to o maayi yimɓe mboyimo ɗo ban yimɓe maako mboyimo ɗo o jangititteɗo ɓe dojji yimɓe maako man amma Imam Nawawi wi wa hiya mutaawwalatu hadisiji man ka paɗɗi tawtilaɗi ngam kanjum man kam woygo ɓe yimnugo gonɗi man ɗo kam ɗum kana ɗum sago goɗɗo na ɗum sago goɗɗo nden kam Allah ken ɓe deftinta goɗɗo deydey fodde man nde bo tande waɗa to nden hadisiji man ɗin ɗi tawtilaɗi na dow banguɗum maji zahiri maji man noon ɗi goni tawili man ɗo imam oɗo sarihi man ɗo fe'ini moggal nder tawilaji man bana seydna Usman ɓiɗɗo debbo ma ko maynama ha Makka to ɓe ngari ibn abi mulayka o wi ɓe ngari ɓe jaliran janaiza on man Abdullahi ibn Umara Abdullahi ibn Abbas ɓe ɗon ha janaiza man nden Abdullahi ibn Umar wi'ata li Amr ibn Usman ɗum deeɗi ko debbo mayna kanko Amr ibn Usman maynaɗo bo ɗum duntunde Usmana e Seydina Usman o wi Amru haɗata yimɓe ɓe woygo na to na fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala inna al-mayyita la yu'adabu fi qabrihi bi bukai alihi alayhi na annabijo wi mayɗo yanjitete nder hawrire mum ɓe woygo yimɓe muɗum dow muɗum ɗo Abdullahi ibn Umar wini fa qala ibn Abbas lamma usiba Umaru dakhala alayhi Suhayb yabki fa qala wa akhah fa qala Umaru atabki alayya
وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الميت ليؤذب ببكاء أهله عليه شهيد ناستي دو سيدنا عمر وقت بالماما أخورا ما هدلو ده هوتا مخورا ما شاره ونم دو وقت دلغو سيد وري ناستي ويهر ماكو ويوا أخاه ويديرك ina wi mo a woyando am annabijo biiɗo bo mayɗo yanjitirtede bujji yimɓe mum dow mum to man ɗo kala ibnu abbasin abdoulah ibnu abbasin ni ɗiɗo kana ɗi kollini ko woya dow mayɗo man ɗo ɗum neman mayɗo abdoulah ibnu abbasin o wi falamma mata umaru dakartu dalika li aisha nde seydna umaru o mayna abdoulah ibnu abbasin innan ɗum aisha suhaybu wari laargo mo woyi ndaaba ko o wi ɗum kanko seydna umaru abdoulah ibne abbasin lonani ɗum aisha kore annabijo sallllahu alayhi wa sallam fa qalat aisatu wiyatamo rahimallahu umara allah hinno umar wallahi ma haddasa rasulullahi sallllahu alayhi wa sallama anna allaha la yu'adhibu almu'mina bi bukai alihi alayhiey wallahi annabijo o wi'ayi allah yangitan muminijo gam sabida bojji yimɓe mum dow muɗum walakinna rasulallahi sallllahu alih wa sallam qal annabijo o wi inna allaha la yazidu alkafira adaban bi bukai ahlihi alayhi allah cenɗo o ɓesdan kufraniɗo mo kefere o ɓesdat ɗum yangada gam sabida bojji yimɓe mum dow muɗum wa qalat aisatu wiyata hasbukum alquran na hi'i on da qur'an wala taziru waziratun wizra ukhra allah cenɗo wi nasku mbaɗngu zunuba nasku ngongu ettata zunuba man lettake o maayi kanko kam goɗɗo woyimo ɓaawo maako to woodi hisru bo to woodi zunuba bona boyɗo waɗi e noyi kanko lattiɗo mo na ɗum laranaymo o wala fuu o no eftitta zunuba boyɗo waddi hujja qur'an amno kubka dow nasku eftata zunuba nasku ngongu qala ibnu abi mulayka wallahi ma qala ibnu umara shay'an nde o lorani ɗum abdoulah ibne umara walla bo abdoulah ibne umara on ɓe abdoulah ibne abbasin fu ɓe jottodi ha aissa man ɓe cakkinigol o winde ni abdoulah ibne abbasin winde aissatu jaabi jawabuji ɗiɗo abdoulah ibne umara wi ay ko ɗume kañum bo pilinoɗo hadise on mayɗo man jangitete ɓe bojji yimɓe muɗum kanjum o wino umaru amru ɓi seydna ousmane ya haɗoya woyoɓe ɗo to e ni kam aissatu wi ɗum masala kerinoɗo ha sarfu firtiti ko hadiseji man ɗo e ko latto haruwatu en man filiɓe man ɓe woodi ko wirni her maɓɓe ko ɓe kewtakino annabijo ko o wiri ɗum kam o tongiri ɗum jihare heerinde kan latti jihare yahudajo mayɗo yimɓen ɗomboya dow muɗum ɓayde nda oɗo man o boyol man ngol bo allah cenɗo wengitiran mo ngol amma ɗum laranayi da'irare julɓe ɗo ɗum ɗo ɗum tawili nder tawiliji man to imam shawka imam nawawi allah cenɗo hinnomo o wi aw mahmulatun ala man awsa bihi walla bo ɗum latto ɗum efta ɗum tawtilago hadise man latto eftaɗo dow on gossinoɗo ɗum ida mittu fabkini bima ana ahaduhu ajen sirul jahili o to mi maayi kam woyam ban deydey no potmi to ɗo jahili en mbino ɗum to goɗɗo hoosi shi'ariji jahilin ko en man wossate ɓe mboya ɗum man kam ka ƴametere ɗum amma to wossaki kam goɗɗo ɓe mboyimo ɓaawa maako noon kam kam wala ɗum ɓe ƴamatake e majum ɗum kam hadisiji man ɗi tawtilore har on gossiɗo wanahu innama huwa an albukai alladi fihi nadbun aw niyaha o hadgo man ɗo ɗum woni har boyol ngol woodi her muɗum nadbu limtugo yawayni am kaza wa yawayni am kaza o niyaha bo ɗum limtugo man ni limta ma bana ko nandata be do'ago dow mum walla ladde am kaza ila akhiri ko ɗum kam ɗum dagatako ko woodi har limtugo kam والدليل على جواز البكاء بغير ندب ولا نياحة أحاديث كثيرة حديث جدو إن غاري كلني ولا لمتغو ولا نانتغو دو لمتغو بود إنغاجي مايدو من ولا ويغو بو دو ماكو كذا هبيمو كان بفوت تدم ريوة كم بويل من بو من ilmu ko gonɗam noon tan hadiseji garɗi dow dagago majum ɗon ɗuɗɗi nder maji imam an-nawawi wi an ibn umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam aada sada ibn ubada wa ma'ahu abdurrahman ibn auf النبي صلى الله عليه وسلم وخوفني ساد بن عبادة
ووندنا بو النبي جون وندي بعبد الرحمن بن عوف افتي مهاتون وسعد بن ابي وقاص وعبد الله بن مسعود بدأ فو سعد بن ابي وقاص عبد الله بن مسعود وفو بدون وندي النبي جو وقتا ونتدو سعد بن عباده دارت رضي الله عنه فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جوي ولما راى القوم بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوا بين بفو بنجي النبي جوي كما بوي فقال ألا تسمعون إن الله لا يؤذب بدمع العين ولا بحزن القلب ويوننتا يعني ننه على كن دو ينجي تاغو دو ngol am gite ولا بحزن القلب ينجي تاغو دو be suno bernde ولكن يؤذب بهذا أو يرحم أما بدون أو ينجي تتولى بو ين أو فوب بنغال غال وأشار إلى لساني قال من كونغال لين تتنغال يأتارو تنجي لتيكو ينجي تفتا لكتو هوتي نراكا دنغال من ها بيول من كان إننا دنغون إنون كان وكان التي بجمتاد وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع إليه ابنته كدبو النبي صلى الله عليه وسلم يكدبو أنتا مهماكو مثالي نوت انكينيكو يكدبو سينبو ومن ندم عيود من باو يكدبو أن تيدي سيئورا وواركتي وواري ببان تيدي جلمان إلي أريما وفي الموت جلون حمايد ففاضت أين رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء النبي جل فيهم فقال له سعد ويأتم ما هذا يا رسول الله إنه قال هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده وإن أنتم يكون إليكم أنتم دم الله ودم بالرجاء وإنما يرحم الله من عباده الرحمن التي ينبتون بالرجاء ما كل تبين دوب وأنا ابن فايد النبي جون بهورم أوي ونكالي نقول من النبي جون أوي dan kam boyol man non kam ala ngi firtabe mu bila nattu bila huti min godem gal وعن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على ابنه ابراهيم رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم اناشد بيكو ابراهيم لكن يردد وهو يجود بنفسه وقت من ابراهيم من اشاه نسكود يعني ما يمه فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان جاء النبي جندال من بفنغول فقال له عبد الرحمن بن عوف وأنت يا رسول الله عبد الرحمن بن عوف معان بنا النبي جو فقال يا ابن عوف إنها رحمة ويا ابن عوف يا عبد الرحمن بن عوف أنت ثم عداها بأخرى أتسكن قول بيكون قول إما أوي أو أوي إنها رحمة إما أوي ندي عبد الرحمن بن عوف من يا ابن عبد الرحمن إنها رحمة إنها رحمة أوي إن بديد فيجي النبي صلى الله عليه وسلم فقال أوي إن العين تدمع أوي جتين دفن قلت والقلب بيهجن يرلبو سنته ولا نقول إلا ما يرضي ربنا أما نندي أتاسيك يبن تجوما من الجن وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون ومن سنته بسيدك بما إبراهيم رواه البخاري وروى مسلم بعضه والأحاديث في الباب كثيرة في صحيح مشهورة والله أعلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مولاي خفي رزقك في أمورنا وأمور المسلمين اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة لا تقبل منا الأجر وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين تروكلي الإمام النووي اللهي النموي باب الكف أما يرى في الميت بمكروه باب النمتاغو أسنكو يتهر مايرو وني فول وينيدا to wodi ko goddo o yi her maydo latti dum gayni dum kanko gondudo be maydo on a lotaldo maydo o nanto o acca wulugo bana sanjago lawni en bana tashwihu sura sanjago sura
to ɗum to o yi ɗum ta o janga ɗum wacca ɗum allahumma sharihu wi sey to on man o ɗum goɗɗo lolluɗo bidu'a lolluɗo kuuɗe kalluɗe lattoto ɗum alamaji ɗi allah nangi mo nangranmo diga duniya ɗo wurtago yonki her maako man ɗum kam innugo ɗum wala ayide ngam rentingo har bidu'a ka o huwanno timmode maako latti iri ndeɗo man وعن أبي رافع أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم gorko wiyete Abu Rafi'in oɗon inne bo inde maako bo Aslam o dilɗinaɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala annabijo wi man gassala mayitan faqatama alayhi ghafara Allahu lahu 40 marra annabijo wi to goɗɗo looti mayɗo o wirnanimo bo ko o yi Allah cenɗo yafotomo marraje 40 to kala marrare fu Allah andi fodde ko zunubaji jafeteɗi innama ɗum warti nan marraje ha 40 to ɗum ɓural woni har majum ɓural wirnango mayɗo ayibeji gi'aɗi dow muɗum wakkati huugo ɗum kamɓe kam wondo diina wadde nayino en ha majum ko ɗume ko hadise on goɗɗo en nanayno ngol annabijo yewtanayi saani wirnango mayɗo fi muɗum man ɗo ko wonde ɗum yewtakani neɗɗakuɓe gikkuɓe to haɗanno juuɗe wadgo ɗum yadama mayɗo goɗɗo wara huwa mo yi'a har mako goɗɗum wurto yewta ɗum yimɓe kam ɗo kam on man o kam o lattoto ɗum goɗɗum gikkuji mum lesɗi sanne to kadi amma to woodi ngar sarɗi bana on man dudurannoɗo e kuuɗe kalluɗe to ɗum feɗɗata yi'ama ha mako ko latti ayiɓe ɗo kam wiigo ɗum man ɗum woodi ngarata sarɗi woodi haaje mo sari ha majum kam latti suɓɓititgo ɗum waɗoɓe bana yeru kuugal mako man من غسل ميتا فأدى فيه الأمانة ولم يفشي عليه ما يكون منه عند ذلك خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه ليلة كيوم ولدته أمه من فوق والبو شارح بيشتنقر تقول لوتي ما حكي أمانة وجنجناي وسنشكتناي كؤيد ومو وفتو الذنوباji mako banyende da dirawo mako daynam den o wi li yalihi aqrabukum minhu ndo fu ɗum hadisi Aisha to filli ɗum ha annabijo o wi ɓurɗo on ɓadago ha mayɗo man yo walo lodgo mo man in kana yalamu to andi kayfiya no lorete mayɗo man to ɗabi'a mako nafsiya mako nasku mako ngun bo mbawango ɗum yimɓe goɗɗo kana andan ɗum amma ɗabi'a muɗum wawata ɗum fa in lam yalam faman tarawna indahu habban min wara'in wa amana e to wodani to ɓurɗo ɓadago mo nder bandiko en man wala andano kayfiya no lorata mum walla ko andi ɗum bo wawata ɗum har naskum toon ɗo bo nden bo mo ji'o toon maranɗo gueɗal durtare be amana on man walo lodgo mo باب الصلاة على الميت وتشييئه وحضور دفنه وكراهة اتباع النساء الجنائز باب الفن رجول قدوماي يبو افتقم to hoccama ha o wonata ɗum ha o yaha haray ha o wallintema ndu wiyete tashi'u ɗoftugo yarirgo bo ugomo darago wakkati ugomo man tawe nder mofgal ɗuwangal no jalirgal wakkati ugoma wa karahati ittiba'i nisa'i jana'is e wañego bo rewɓe ɗofta tokko jana'isa ma قد سبق فتو التشيء مارتنوي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله القيراط جالد جنائز حاجولا مدو جنائز من
wodi kiraɗo gotel wonon shahidaha jariɗo janaiza man hatta tudfana ha janaiza man ɗuwe bo falahu kiraɗan o wodi kiraɗuji ɗiɗi to yaliri janaiza ha janaiza man juɗama dow muɗum kirat gotel to yaliri janaiza man ha janaiza man ɗuwama ni kan kanno yaliri janaiza man juulama dow muɗum o yaliri bo ugo bo ko wodi kiraɗo ɗiɗi الذي يسر لأن الكراد يحصل أيضا لمن صلى فقط لأن ما قبل الصلاة وسيلة إليها لكن يكون الكراد من صلى فقط دون الكراد من شيع مثلا شارعوي كبر بو نوني حديثي جدا يالرغو من فير مرا إيرات جولغو بمرا إيرات يالرغو وقتي أوغو بمرا إيرات كدو حديثي جنا كلنا إقراريت من لا تتتي في حديث الطبراني من تبع جنازة حتى يقضى دفنها كتب له ثلاث قراريت فعليه الأول للحضور قرأت أرانا ما يالي قلت يالي جنائزة باو ما يكو رنغون دي مؤمن ها واما ودي جورة برجالي الأول للحضور معها من المنزل قرأت أرانا من أواري وطبي ما يدو من هاشا أو يالي هرشارة يسو جولكو والثاني للصلاة قرأت لبو جولكو والثالث للتشيء تتبو يفتغو يارا هانوكو اوكو وكتشيء من بي اوكو كفكانو هاوتا مكاد ولاتو قراريب من فوتي ونتف بيدي فوت دي كود اكاد تندي قد او ياليري وقتي مايكو من وجولي تو ياليري ودي كيرات تو جولي ودي كيرات julde kam foti ko wi'ete her maara kam yiɓe potan ha muɗum amma yaalirgo yeeso julde kam a foti yimɓe ɓurɓurdiran ha mum o yaaliri yaalirgo noon tan o bo yaaliri walliti ha lodgo masalan a walliti ha sawgo a walliti ha ƴeftugo mo wurtina mo ɗo ko yimɓe naafamo kana yaalirgo muɗum man ɗo ɓesdide kuugal daga foti ko ɓe fuu ɓe ha ɗo man kam fatarare man ko arti julgo man kam fuu ɗum kuduru ɗum wiyete bo doka nden lattoto ɗiraɗum o heɓata man har fodde muɗum ɓura ɗiraɗum jaalirɗo ɗum mo huway to ɓawɗon julgo to yimɓe mbaɗi tashi'u man bo ɗofti jaari haji dammutu man bo yaalirgo man kam bindanteɗum to amma kadi o yaaliri walliti wasi walla bo eftimayɗo man nastini walla birti lesdi en to kana nate tum ɗoftugo no wodi bo ko huwa latto ko ɗum kiraɗo man noon bo amma kiraɗo man lattoto o ɓiraɗo ho ata man fodde mum mawde o bo kiraɗo man leɓotira ɗum dedey petum yaalirgo man kiila o mal kiraɗan ɓe ƴami annabijo e konoy kiraɗan man qala mislu ljabalayni l azimayn jorde woore fuu bana koseji ɗiɗi mawɗe muttafaq alayhi wa anhu anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam qal man ittaba janazata muslimin imanan wa ihtisaban tokkiɗo janaiza juulɗo ngam nuɗɗingo mbar jaari gonandi harɗon ngam bo lintorago mbar jaari man ndi o heɓindi wa kana ma'ahu o woni be mayɗo man ni hatta yusalla alayha ha juule dow mayɗo man wa yufraga min dafniha ha ferwe har ugo mayɗo fa innahu yarji'u min al ajri bi qiratayn o lordoto hen mbar jaari be kiraɗo ɗiɗi kullu kiraɗin mislu uhdi kiraɗo fuu bana uhdu wa man salla alayha thumma raja qabla an tudfan juuɗo dow janaiza man o lortake yeeso janaiza man uwe bo fa innahu yarji'u bi kirat o loro be kiraɗo gotel to kadi wala fe'otirgo hakkunde gaddugol tati man be gaddugol ɗiɗi wala fe'otirgo hakkunde majum man foti ɗiɗi man aranno ɓawo ɗon Allah cenɗo ɓesdi waɗi tati وعن أم عطية رضي الله عنها قال نهينا عن اتباع الجنائز ولم يوجم علينا أم عطية التي يدوم دب شهاب كيجو وي من كذا ما هتوكا جنائزاجي يعني زمن النبي صلى الله عليه وسلم
amma haade man annabijo ta'inoraki nde dow amin o weyta njahe few few nden kam ɗum haade nde to ɓe njahayi kam kanjum latti ɓurɗu e to wonɓe ɓe tokkake ɓe njahi bo to ɓe njahi nder ladabuji ɗi saria man wala jillotirgo ɓe cuurgal bo sar inkewol ɓe cuurgal ngal saria ɗo bo nden bo ɓe mbaɗi gañaɗum noon amma mbaɗay haram kam wa manahu wa lam yusaddad fi nnahyi kama yusaddadu fi lmuharramat mana lam yusam alayna o annabijo sattinayi har haggo dow amin bana sattinte her kuuje karamɗe ni kam kanjum imam nawawi ha tarjama maako karaha karaha ɗum rutba o toka hakkude haram ɓe dagi ɗum to kadi to daytake ɗum na kañum latti man istabra ali dinihi goɗɗo daytoto ɗum kam nastan nder subhaji on mbiya ko latti subha ha dina majum man ɗo o fuqaha en abbirta her muɗum kuriha kaza wa yukrahu kaza wa kaza makruhu masalan muggal maji ɗi kanji latti subhaji man to goɗɗo wowi warango subhaji man ɗi ukkanto karamɗi bo to ka nden kam ko latti ɓurɗum bi nisba ha jinsi e debbo kam soyde tokkago jana'iza majum to wonde ɗum fe'ete ɗum waɗi bo wiyatake o waɗi haram kam amma waɗi gañaɗum ɗiɗi waɗo jaafe a jemmade hannde ɗo ɗum jemmade mo gase goo en puɗɗan bo to Allah celɗo muyi juule tahajjudu har juuluɗe meɗen to Allah celɗo weɗinan en sunna man Allah littinka ha meɗen Allah fayidi en bo be maka to kadi mbaren kadi dey no hani mbaren ka to en ɗon wondi ɓe yimɓe hen nder juulurde te defodde haaje maɓɓe ni kuude ten ɓe microphone ji meɗen taɓanten microphone ji man ɗo foti yimɓe o ɗon pofta foti yimɓe goɗɗo feere kañum bo ɗo waɗa ibada mum amma ibada mo ɗo wajjiɗiri be maaka to kadi nde ni man ɗo goɗɗo wakkati huwata ibada muɗum nder ɓe jam'are man ɗo ra'ay nan waynan bo haalji luttuɓe bo giɗɗo foftugo ɗon giɗɗo huugo ibada mum feere muɗum man bo ɗon lettete sawtuji man ɗantama man ɗo to o huwan oɗo naafa feere maako jema man ɗo ɗum sahlan mo ha jangde maako to enin lattinoɗo ginnoɗo e foftugo bo on bo foti ɗum ɓillan ɗum ha ɗum soyna ɗum foftugo muɗum mbaren man ɗum de maslahaji meɗen ha ibada meɗen ha tahajjudu majum gasan maslahaji luttuɓe bo en memay ɗum الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين يا مولاي كفي رفيق في أمورنا وأمور المسلمين وسلامتنا في وجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة تقبل منا إنك أنت الغفور سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الإمام النووي التي النووي باب استحباب تكثير المصلين على الجنازة باب الجديغو ينغو جولو دو جنائزة يبقى مبقى ينغان جولو دو مايرو دوم جدا naɓe fuu ɓe torotoɓe juuloɓe dow maako man fuu rokantoɓe mo Allah ceni ɗo setotoɓe mo Allah ceni nder sakka mobgal ɗurgal no ɓuran mobgal pamaral kadi wa jali sufufihim 3 fa aksar ɓe noon bo waddo safuji maɓɓe tati ha ko ɓuri to wonde ɓe tamɗi waɗa ɓe safuji man ɓe gaɗani tati to ha ko waɗɗi tati an aishata radiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ميت يصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه النبي صلى الله عليه وسلم وي ودا مايدو mo ummatore nder julɓe juuli dow muɗum heƴanɓe temerre ɓe fuu ɓe ɗo ceetomo torano mo Allah ceniɗo o yaafomo illa shuffi'u fihi sey ɓe ceetinte her maako ko ɓe torani mo Allah cenɗo ɗum Allah cenɗo jaabotoɓe har maaji
dona temerre annabijo wi kandeni kam ko waɗɗi bo la shakka kam na lingal ngal wala mafhumu ko waɗɗi bo na ɓuri kadi na laarete ceeta man ka limlimni ka ɗuuɗi har mobgal ɗuɗngal to Allah cenɗo jaɓan ceeta maɓɓe yaafo mayɗo man wonere majum solnugo kadi to ni jam'are ɗuunde heɓan naafa dow mayɗo kan rengo jam'are man ɗuunde man naafa dow mayɗo man ɗo ɓuran yawugo waɗa mo amma be jam'are lattinde ŋakkunde وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول النبي الأنبياء ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه ومن النبي الأنبياء ولا قط مايدو ما من رجل مسلم ولا جود وغرق جود يموت ما يندو فيقوم على جنازته 40 رجلا درود جنائز ما قرب شفان نيو لا يشركون بالله شيئا بكوتا تعالى تلقود إلا شفعهم الله فيه شيء التي تلقسيتنا بحرماكم فشفان نيو هاتو بان نبي جون تيمر تو نبودم هالا تيتماني كأنه التي تلقو أرانو تيمر النبي جو أرانو نسيدو تيمر تو temerre man ɗe ala cenɗo to ɓe ceetinan ɓe ha mayɗo man to ɓe ɗaɓɓitan ɗum ceeta to ni man limgal ŋakkannongal kam ka anno ɓural man wonatano ha muɗum to amma ala cenɗo moƴƴi waɗi 50 bo nderete dow maako ala cenɗo ɓe ceetake e maako ala cenɗo seetinan ɓe her maako to kadi ko waɗi bo la chak kam latti ɓuɗɗum wodgo لا يشركون بالله شيئا لا شك مؤمن كان قد من يأكبه يصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه كان قد لا يشركون به شيئا كلا بد منه هذا يمن تمر منه يعني ده تمر amma foti ɓe mbaɗa shirku ɓe 50 ɓe mbaɗa shirku la ولا مخالفة بين هذا الخبر وما قبله لأن مفهوم العدد غير حجة على صحيح وأن الله أخبره بما جاء في من صلى عليه 100 ثم زاد الفضل من الله تعالى بحصول مثل ذلك في من صلى عليه 40 فأخبر به إلى اللي كله به تقلنا من ضوء ما نسبنا قد هذه يمرو دبيت جارو ما يدمو من هر نقول التي ذلك بتبنا فونا جلو بنا حرمين دو مكة مدينة ما دو كو ما يدو وقتي ما نتمنى تبنجاري محمد سلام كان غودي تلاجة ما سلام أنا هميدن sama do kana moy fu ma do man fu wada lota asaram do wusni ha saram yare yimbe bo jahan jula mu hadda mu gal sare mako man to ha sare janaiza man do to yimbe al adamen haado to bana ha ada fu nange den to be godi mangasi godi mang salaji ma do on foti to sottina ma o yare ha mang salama salaji go de kam silya ha ma do man lote man do foti to silya ma man timata ba ha meden do fu tan jokka go kan latti bana wadgo ha julude meden do mang salaji ba ha calahon latti kon inni kon ha goddo heba lota ma do man do ta ko man do silyaji don bada ha julude julbe man do bada gadda ma do on ha do be lota dum sawa dum foti nokkure o wallinta hidde ko ummatore wara ha julgo man do wala be nafa mo de bana hara ma en godi magasi giwan gadda ba wakkatiji fu be gaddan ba wakkatiji pat be gaddan ma juldum handar haram do mobgal ngal sanne jurata do mal bana yakeji goddi dika goddo yan mobgal ko million foti nam bana wakkatiji jore do kam ma en wakkatiji jore do kam julanbe ha haram mayni be kono limgal ngal sanne ko to hatte merre man fu be ndara ko be cetake do ko limgal ngal do hano kure nde do wari dere ke cetake do gon khairu mawdo e be culana masalan ba hana en jetta wona goddo ko ma masalan bana yende jum'are masalan
ko an jangi ko mai wakati ndilla jumaare be ngara be jumaare be kuuta ko wado timmudo be kuuta sare be tawmo to be jabe juula mo ha yonde mako to be digiram ambattude fotino to kugal mako man ngal timmi kam ko tan mo wadde mo ha jumaare masala jumaare nde buri heddugo to lattake ni be juuli juulamo nani latti heban mo mobgal dungal cetotongal do mako dum kam hani yimbe colana dum be sonnugo do majum do lingal dungal man do annabijo on hoore mi sallallahu alaihi wasallam do wanginani ande وعن مرثد بن عبد الله اليزني قال كان مالك بن هبيرة رضي الله عنه إذا صلى على الجنازة فتقال الناس عليها جزاهم 3 أجزاء مالك بن هبيرة جولي دو جنائزة أما يمكن من أولاري بفمر به ودا بجيب تتي يبقى بعد شفوي تتي ثم قال هو تيويا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى عليه 3 صفوف فقد أوجب نجولي دون قد صفوي تتي نجولي دون مودن أكا وجب الجنة وجب يافي الله تنيته رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن تتي كان جملتي أقل الجمع تتو من كواتا كوب جينا يو بدا صفوي تتي تتو ndula to lettake safuji tati man do lettake dum safu fudu wi'ama do har o fuka dum safuji man non to ka ni gal jiha mana ko wondo gal jiha gal man non do dum kangal man gal bo amma ha gal jiha mana kam safuji man tati nduli do mako to dum man o mana o daratedo بسم الله الرحمن الرحيم باب ما يقرأ في الصلاة على الجنازة باب النووي التي نحن النووي باب الكوجنجته في الجول كدو جنائزة فول كدو مايدو to maydo don wallina do ko iftirte kanyum be ko iftirte man fu inde mum wi'ete dum janaiza aw janaza afwa ne kanko fere ma ko wi'ata ke janaza iftirgel gel fere mum wi'ata ke janaza sai to wallinama do iftirgel man do kanjum wi'ete janaza يكبر 4 تكبيرات إمام النووي الله النووي حبر تدو ما يدو من كبرو جناي